gidoma Jota mi siftori ha duniya ido gidoma Jota mi siftori ha duniya ido gidoma Ido gidoma Yadedam ido gidoma Yadedam ido gidoma Muhammad ido gidoma Yaya sabo gorgi em hami yote Wodi bito edebbo pere potanimi mi billi mi forsi mo o jabi ngam o torrayam yaya sabo hami yewte ko wadiyam mi laari o jalbi o bode mi tammi banni yido gidoma sedda easy min fuɗɗi yide min fuɗɗi yide balle sedda o sanjinimmi ide debbo ɗume waɗi aɗo torram laaru ñawyide nastiyam ha berede ɗum yide bagusa nden bo warti sakligade min samere Muhammad mi anda ko waɗi kayto yaya e sabo yewto mi fama samere Muhammad mi makanka sakaloyam ami jodi mi donno mahala maɓɓe hilniyam mima wodi no ɓiɗo debbo fere min gaɗi yide amin wodi alkawal ɗuɗi yiɗo giɗoma nder yide amin min gaɗi no alkawal banne min miɗo jogi amana jemma e nange mi ñamoyta na ñande fere mi siftori hande mi woytata ɗum ñande alarba o ƴewniyam mi yehi banne asema alamisa latoto ɓangal mako banni o ƴewniyam nga o tabbitami mi famay sam ndayiri weti mi wurti mi jelli mi yehi gal tan se mi laari yimɓe no joɗi ha ɓorde ɓangal yiɗo giɗoma nder ñawɓere nde mi wontiniri mi ɗum waali sey nani mi téléphone sone bo mi ɓanti laari nde mi ɓanti mi laari kubarol yottimmi yiɗo giɗoma ɗum sobajo mako o windandiyam kubaruwol sey o wiyam yaya giɗoma ɓe ɓangi mo hande duniya sanji amana timmi yajjamaje duniya sanji amana timmi derɗiraɓe duniya sanji amana timmi yajjamaje duniya sanji amana timmi yiɗe timmi duniya sanji amana sanji yajjamaje alhamdulillah